Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Min inde am Umar Mohammed Bangari. Mi daña e nder wuro Bamga wongo nder Sardauna Local Government ha jaha Taraba. Sardauna Local Government ɗo leddi Mambila, popularly leddi Mambila, leddi andaandi nder Nigeria be yasi Nigeria. To ɗon mi daña 1970 bana duuɓi 55 saliɗi. To ɗon mai mi jangi makarantaji ɗiɗi fuu, makarantaji arandeji primary be nanta secondary. Mi timmini secondary 1988, mi yahi 1989 mi yahi University of Maiduguri. Mi timmini University of Maiduguri 1996. Mi yahi makaranta wanga ɓe wiyata Nigeria Law School, makaranta lawyer en gonga Lagos. Wakkati mai mi yahi waɗi nduuɓu, mi timminiga heɓi nasaraku ɓe noddi am ha Nigeria ba mi latti lawyer 1998. So mi waɗi bautan ƙasa ha hukuma ga jirage ƙasa ɓe wiyata Nigeria Port Authority, jiragen ruwa, headquarters maga ha Abuja. To daga nden mi nasti kugal lawyer mai zaman kansa, wato kugal lawyer en joɗiɓe ko'e maɓɓe. Mi waɗi ba duuɓi jonde hoorema. Mi waɗi ba duuɓi ɗiɗi yahugo tati banni ɗo. Mi nasti National Human Rights Commission as legal officer, wato ƙungiya wanga gwamnati kafi ngam ga faddo hakke jama'aji leddi. To Human Rights Commission ɗo mi waɗi ba duuɓi 5 ɗon mai ma fayinta mi lortoyi ton ɗo kuuɗe amin ɗe mi artiri mai ɗi lawyer. To mi joɗi ɗon mai ɗo ɓe accayam fayinta ɓe hoosi yam mi nasti National Assembly. Mi waɗi ballo musamman, wato goɗɗo ɓe wiyata chief whip ha nder mawɓe ɗum National Assembly wakkati mai. To de'itinowo to yimɓe ɗon yawwa de'itinowo hayaniya ha majalisa. To ha majalisa tsari ni ko ɗum House of Reps wato ɗum wakili en ko kuma ɗum Senate chief whip hanyum woni bana nayo ha nder mawɓe. To mi huudiri mako min woni ballo mako musamman ha harkaji shari'a. Waɗi duuɓi 4 daga ton bo mi waɗi National Judicial Council, wato kanga bo nga ƙungiya nga hakkilinta alƙali en ɗum hoosugo ɓe kuuɗe be nanta horo be nanta ko lutti fuu be nano belɗum maɓɓe ɓe wiyata National Judicial Council. To mi huwi ha National Judicial Council duuɓi 5 ha mi latti director special duties, wato kuuɗe musamman nga NJC mai. To daga ton ɓe hocci yam ɓe wartiri yam chief registrar court of appeal hande imani duuɓi 3 reta. To Allah sene heɗi tarima timmiɗo, amma jamanu nane ɓe andi ko goɗɗo yaha jangirde ha heɓa janga abu yetto bana jonta ɗum saɗɗum. To a foti a hokkami seɗɗa wakkati jangirde mai wari kam no yahiri ɗum koyɗum da yake wakkatu mai jamaji ɗuuɗa, ɓiɓɓe mai ɗuuɗa ngam mai gwamnati ma ɗo tokka saaro en ɓiɓɓe muñoɓe ngam ɓe yara ɓiɓɓe maɓɓe jangirde. So non no min nasti primary school ɗum koyɗum beres, non mi waɗi secondary, amma ɗum ɓuri saɗugo nde min timmini secondary yahugo jami'a. Wakkatu mai wakkati gwamnati soja nga itti tallafi ɗum ɓe hokkanno, wato scholarship yawwa warti ko ɗume fuu saaro en wallata yawwa. So ɓingel to ɗum jangini ko saaro mum ko kuma community non hawti jangin ɗum. To amma min dole min ɗummi daga ɗo makaranta manga ma daga ha leddi Mambila ɗo university kam sai Maiduguri kanga ɓuri ɓaddugo. Nda ba jotta ma university mai ko toye ɗiɗo kaari ɗo Jalingo ɗiɗo toye ɗola ɗo, ngam ko ɗola wakkati min yahi Maiduguri 1989 ɗola fu ɗum campus no tan.
yottati keke jami'a to non min habdata wala andi wala kolat wala de gembuɗo ni ko ha mai samari wala lawol wala waya wala internet wala ko ɗume non tan saro ma hokkete cede an nasta laroba dilla to wala habaru ba sota wundini wasiqa go yotta bo to maybe kalme malli bi kasa kusan semester yotti caka to non min jangiri alhamdulillah min jangi do adumma mai ni jangi min timmini min yahi law school min timmini non mai alhamdulillah ande har min heɓi min wona Nigeria bauta to non bo Allah sene ɓaawo tarihi ma ɗo min andi kuje ɗuɗɗe goɗɗo ɗum ta wakkati o ɓingel to an daga ɓingel wargo jotta ko a ɓuri yiɗugo nder ngendam ma well andi kala komojo fu be ɗo toppitiri ɗo jongitiri toon environment mum min haɗo mi daña to nde mi ɗummi bo mi tawi min woodi matsalaji dama matsalaji infrastructure ɗum nandiga laabi asibitiji makaranta problem ji feere woodi problem caka duroɓe e remoɓe ɗum issue sosai ngam ha mande am ni min heɓi crisis ba ɗiɗi 1982 sappo e ɗiɗi mi andi crisis gawɗe leddi Mambila yimɓe wara ɓe faɗɗi yimɓe ɓe faɗɗi jawle maɓɓe non fuɗɗiti 2001 2002 banni ɗo pat majum ɗum waɗi to ngam irin ɗo on min waɗi shaping world view am numo am be nanta kujeji mi tambata waɗa ha rayuwa am pat irin ɗo mai tan waɗi to lumani nyande go to Allah hoddiri kam to Allah walli amin min bo mi yehi ha handi walla community amin kam irin ɗo mai on problem ji amin min mara laabi min mara asibitiji min mara makarantaji min heɓani walla remoɓe duroɓe ngam usta crisis caka maɓɓe himɓe ɓajoɗe jam to Allah sene lesdi Sardauna joɗake nder duuɓi ɗuɗɗi ummatoje ɗon naftoro kombowal ha maye ɗo ɓe ɗo era woɓɓe feere ɗo yolo nder maayo ɓe ɗon maaya woɓɓe feere ɗo ummoɓe nyawɗo ɓe yaha ɓe wala honduko maayo wala ernoɓe woɓɓe feere ɗo wara ceede erugo ma warta ɗum haala to ko weluma Allah sene ha a dari a tabbitini dow laawol mbamgal yahugo gembuɗo heɓi gada